Honno way mawɗo? Ka woni defude? Ah, mais où est le problème? Jooɗi. Min mo ari mo ko wata. No tawɗa mo ko non. Ɗo, ɗo. Madame, ça va bien? Ça va. Hiɗa e jam? Tawi lan ɗo ila. An ka bu'e, an to ɓe nguma. Mo waali ka suudu. Non, non, a buttu ɗum non. Mo nawni, ana mo nawni. Foy ala e ma. Defa. Mais où est le problème? Bébé, ko mo defata? Ko min. Andi noon, écoute, gentolan, gentolan. Andi onon Afrique, onon Afrique gay ɗo innude kon julɓe. Kono ɗa andi on ala appliqueude diina kan. Andi o mo jombuɗa, ɗa andi wona maccuɗo ma ni. Ko inna ko en wallindir. Joni hande dimanche on, je fais rien, fuy mi ala wadde. Inen wawi defude. Est-ce que tu vois? Yo fof to hande min kadi mi defana men. Depuis mi jombi mo de lundi à samedi, o wuppanay lan, o waɗanay lan piiji 9 e 10. Ka suudu kadi, o géré lan très, très bien. Hay nene en wawa lan gérde ka suudu no wawiri no. On si mi wallitike mo, où est le problème? Awa nan, où est nan? Où est le problème? On manière ji ko waɗanta lan kon. Ɗum ɗo fof no fandi ko mi woni mo kon wallude. On ɗon bébé, an tigi a nani ko haali kon. Ko haali ɗo kon fof ko goonga ko haali ɗo. Fof so tooñaali. An kadi, sa ƴanganike moodi ma, e ɓeyngu ma. Ɓeyngu ma kadi si ƴanganike ma, ko ɗo mari baraji. Kono ko si a ƴanganike kadi ɓeyngu ma, ko ɗon ɓuri. Ene, a handi a yi portojo huɗaaɗo. A yiyaali ka? Ɓe fof ɓe mari baraji. Andi no debbo on ɗaɓɓirta noon barke e fee moodi mum. Ko noon kadi gorko o no duwa ɗaɓɓude kadi. Ko inna ko dewgal, ko en yurmondir, ko giggol. A yiyaali ni rewɓe mbuyno innude ko keleyaagal ɓuri marde valeur. Parce que fiyon ɗum, ɗon hara yurmondirano toon. Mais ka dewgal sen naadaali yurmondirano en faamaani. Ano wawiɗa defude? Na? Ano wawiɗa defude? Parce que ɗum ko ka ɗum ɗo ko madame mon tawata to ñaamude ɗum ɗo. Awa, on jaara. Ii, miɗo e taali on. No, ɗa anndi ngurndan Afrique o, min ko ɗum mi faami. O huutorta. O huutorta, o huutorta ɗum ɗo. Ko non ne, jamma koye faamondir moƴƴa de. Wonɓe africain ɓe, kamɓe ko ɓe anndi ko duttugol tun ñande o ñande. Abonnez-vous et laissez votre commentaire. Africa.cinéma, faire du cinéma votre passion.